robineji din no fermede sengo kala jonno kon woni conséquence di robineji non si fermama ko dum woni toppere men tammere den ko koko tawata kon hande do be ndari be tayi ka porbe ala hebirde mbudi be ndari be tawi investisseur be deja taw yewten fi dum don on o forum économique mo be waduno mo tawata haray alpha konde bay iden andi goddo si haju wanya wono bonude ko doyru ko tomo ko habbo ko habboto ko habinde karata don godo ja joni non si tay ko yo rado tun ko wanyata ko haray akafisa kono wonde ko woni dojjude don ko wada joni ha butori nana hito makko don imo arata mo don ko don alfa konde fewndi do paske ndenyande be investisseur be ka arno don nde yewtere ndo wino don woni jama on ko keku guinéen jama on wadi investigation ji andi ko hondu woni ko yewtiri dum operateur be go tawno be jeejano fi yo artawe dum wobbe mabbe yobana e biyeji mudum be ari dum be joodi be tefi be andi wonde makaporo rai o libidum be andi o nalando tawdo ko yurmetedo jama mudum be andi ko soko opposant be andi sari ala leedini justice on ko juude makko woni be andi si be wadi investissement e leedi wawndi sifani ara be bonni mudi ma be bini joni non alfa hari no holori dum non hari mo sikka si o fekki ni ko ko wadi do kon fu constitution makko mo hendi ke president son gogo taw risi turki e shin walli totomo be do non hande be mari problem ji mabbe nin parce que ko woni on famali feewndo do pays occidentaux ji din fuddi ke cipiro cipiro ngo tawata feewndo do mo kala ino preparade fi yawgol ka piro tigi tigi yo non si ari hewti don pay kala ko jogi ko resources ji mudun din fermaydi preparo parce que arayno andi satene no arde parce que arayde andi gere no arde gere no mo tawata mi panique ta on do parce que fejjano ma hande kadi ka wiugol ko ko fettata liberté hande kadi gere on o woni plus civilisé o woni plus adouci même si conséquence makko din toujours ko goto jama on mai e wi yewti fi ndewno nawnaare wonde wadde fewndo hande do wiuden ko cippiro ko piro woni wadde entrepuissance yini firo mo tawata anana ta finkaare no fetta ko na yi ay tu yimbe no maaya donc caractère len don en jootinta ko en andu tundo kala ka alpha tan inor no mbudi heboto hande kadi fermi joni non kon do wonno dernier recours makko ko jawnugol prix carburant wadugol taxi ji kesi e immagol inna jama on hande kadi ko yo yane e ben kala tawbe hino wadde activité économique be jartabe donc ara e der dum non e yi mesure ji di be annonci goddo e maji on ko yo gongol wondema carburant no gasa ka beedo mi yeto no carburant ko inévitable non ngi de ngande yowti no fi mono fi on dum non carburant on ko inévitable beeda gol mo gogo tawi de ngandi be tawbe ara no afrique ton no gasa ara be anda me ara no welan be fi andugol saison ji din ka production petrol wadete ton e consommation on buri duudirde ton ko ete wadirta joni non o mois mo wonden do ko mois de mars ni ça veut dire que joni en yalti e der hiver on ide natude printemps on non si feji ide yawde ete consommation jama on en terme de carburant burtay beidade ça veut dire que si ari yimbe ben be yalti woye yawgo soda ko be nyama porto ben fi kala no inna confinement no wodi be watta yaltude be voyage be yabe hiwro yimbe be jinda sabu non on consommation don ide andi la demande et l'offre si tay yimbe fala be mburi ko wodi kon prix on jabal un deuxièmement crise wonno don entre arabube ben e européen be ben crise on o réglama ande kadi gere on joni wadi arabube ben duiti production mudum on donc prix carburant on ande kadi ya pays ji luttudi be nantondiri ben don kanyum kadi wa wadde production mudum on donc prix din di jawai ça c'est deux troisièmement sabu nawnaare wadunde den wadi hande kari mo kala sabu personnel mudum o fiyo be ar gollugol ko maben don kanyum kari be beida parce que joni hande kadi si a addaino yimbe sappo yo gollane ko yimbe jowo parce que ko ya réduire effectif on ton ino inna distanciation sociale ben don non ko yobataabe ko hande kadi ko mabbe wada golle den plus que ko be hanuno wadde kon donc ku o beidike risque mo be woni jettude on kanyum kari a yobay be fimu tawti kadi argongol nata hande kadi procedure ji no wodi a sodo to donc din on anti on gel ko be woni wadde donc on baptiser dun non fo woni kuuji beyditaadi hande kadi e kuudo production on donc dun non kanyu kadi beydi e non de moyen de fondo don no gasay don andi bato wal no wodi kalingal ka canal de Suez taw don on canal ko woni mo rewata e mudum on 10% du trafic maritime mondial midite non si nama 10% ça veut dire si bato je sappo ino jindude hore leydi ndin fewndo do
gotale majji ko do rewra pat bato no ari kali don de ngande nana no benna pongino heli enani ka beinata otwal no ari saggi e fello kon ari nanali ka bato ari kali donc aray bay golle alpha konde de ngon kanko ko woniri woko ma ukangal woko nyuji bato imike ari kali ke mien forma on non bato ino rewa e makko di por di bato ji taw yara ko rondo to ko marchandise jonnon o marchandise do ko marchandise ko yimbe be nyamata ko kono sabu ko den oto ji bato ji kali don ko mo tawata kadi bato on siwa yude ton taw paske ay solution taw be hebali ha kam mi wayriti no humpitaade dum dum wadi bato ji den joni ko ide takko ide ngande yewti no marchandise ji din taw cogu container be dike e yewti no kanyun kadi wiuden marchandise ji din be dike si tay non kadi transport on kadi ko majoni be takko yo ye ngandu di lebbi wonde arde do di burta e satude kadi burta e satude kon wonde yewta den do jama ko fi ye ngandu carburant on haysi be takki ke don ko jawoju ko be fondi non kon non be jewna e fi yo be hebu on gap mabbe be wawata parce que burta e kadi jawde kabe kambe be tanjini no don donc prévision mabbe on kadi o burta e bonde jonnon kon non be woni wadude ko wadugol taxe ji kesi fi sonjugol jama on